yiɓiyankoɓe ayawo Pindi TV suka mawɗo debbo e gorko on calminama on jurama on jettama yewta men Ganndo Jaraale so jeeɗo ñaawi ma arte sifa goɗɗo kesso e jewte goɗɗe kesse jogoɗɗo yaltude ko ɓooyata tawa ɗen jewte ko fanniyankoje gaddanoje on pinal e gandal needi e jangde e pinal ko wona ɗum ko Ganndo Jaraale ko bani men debbo tottoɗen Habsadou Diallo won golle baɗɗe fayida caggal nde o dañi yewtere he sere ma en ɓamtu yewtere nde sallah lamɗo jaaɓi hande noon min gaddan donc département Kanel gila e l'an 2009 l'an 2010 ha l'an 2012 l'an 2013 sahande mettinde sahande hamninde sahande weeɓani nde ɗiɗo walla tato jogui tan kajan jawdi gam wawde wadde tawaɓe ɓen gaddi gandal mumen gaddi nunɗal mumen gaddi peeje mumen gaddi yimɓe mumen kamɓe kala ɓe ndendi beele ɓe mbawa yaadude golle ɗe gone goote rentinde bandiraɓe ko ɓuyi ko golla ko gollanoma hanki kono andaka nde wonno filmetaki fitinaji bannoɗi e hakkude yimɓe gollotonoɓe ko ɓuri ɗum waɗnoma hanki kono filmanoka ndento en hande o ko filmete ko majjata mayata ndenden jiidanimo e baaba ganden politique ne boni baldi ñagade bandiraɓe yo ennam sakko ha gasa politique fawa hen kono sayi ko politique ɓolo ene yawa ha joni koyete ko ñaamede ndentoɗen paamodiren jewden jiidanimo e baaba Ganndo Jaraale arti e sifa goɗɗo assalamu aleykum wa rahmatullah on jaarama par ce que hande e nder département Kanel ko kanko président Macky Sall wi kala jiɗɗo walludemi yo rew caggal Dawda hande e nder département Kanel ko kanko woni premier leader politique ganduɗa guittuɗo politique fenade politique aji nden guila laamu Ablaye Wade laamu Abdou Diouf laamu Senghor wonno ko des promesses ha yimɓe ni cikkanno politicien foof wona kalowo gonga Dawda addi politique diine politique jokkere endam politique yurmede politique wadde ko haalata politique nabde yimɓe minen oɗo diwan Dande Maayo surtout ma e nder Ganguel a waɗni min komin mbawa yejjide hayso min jejjiri histoire yejjita a riwani min ɗewi caɗele ɗe yimɓe mbiyanno wonata a haɓama ane yimɓe ma Haruna Mawna ha Dande Maayo fof dañi courant a haɓama ane bandiraɓe ma ha Dande Maayo fof nene waɗne aménagement ji a haɓama ane Haruna Mawne ha pomuji ɗi yimɓe mbiyanno gonata ha pomo wiira indira Ganguel Soule to Ganguel Soule a haɓama ha dokkuɗa mine laamu Macky Sall on responsable politique woni honorable député kala caɗele o hokki min ɗo kala nafoore o nafi min ɗo kala nafoore o nafi min ɗo oɗo honorable député école aji ɗi o monton dispensaire to o monton ko rewɓe to o monton kese rewɓe to o waɗi toon machine aji o waɗi toon soutien moyen taw ko moni financé o waɗi ordinateur uji o waɗi peluji pour la jeunesse donc tous les secteurs o memi hen minen min ñagoro Allah ko yo Allah hokku min ɓoyde ma min ñagoro Allah ko yo Allah hebbin hono ma hen oɗo jeunesse Ganguel ɓe mbi ala mo ɓe jiiɗi so wona Dawda Dia wonko rewno ɗo wiide haalɗo hunde pour yilade promotion jeunesse o wi ɗum wona gonga Dawda ko Ganguel naajo Dawda ko ɗo jeeya Dawda ko ɗo jiita Dawda ko almudo Cheikh Moussa Dawda ko ɗo ummi Dawda kala to yiɗi Dawda ɗo ɓuuri yidde élève ma politique mo duwana ko coppuɗo arsugu muno matam ba rewide ɗo wi Dawda jiiɗa Ganguel an hay sar Ganguel ko fonani Dawda Dia mboɗo wawi ni min wiide ko Ganguel o ɓuuri yidde e boosiyat Dawda kala dawal dawno dawde Mariam Kane kala ko dañño artirɗo e nder Ganguel on so wiyama yiɗa Ganguel laaɓe wona ko yiilade promotion est ce que oɗon jaɓa est ce que oɗon jaɓa
mi haala non kon ganda ko élève politique Daouda Dia wonno arsugo noon élève no almudu noon so manque respect c'est tan duwantay o liggottuno ko e Macky Sall e ministère Mbaye Ndiaye o haɗa toon gueɗal makko o ari Dakar e COSER permanence APR VDN première rencontre makko o wi omo jiiɗi wadde milité e nder département Kanel par ce que to o tinata to Daouda wimo armi nawma Fouta gandira e bande en gandira sehlama toon gummiɗa nata wonde jidde juddu ceeri mbaɗaga politique dañaga base hande duren nayimo hande duren nayimo monsieur le casier mbaɗa yiɗi oɗo jeunesse ƴewanaɓe sonorisation ɓe yiɗi tan ko mobilisation jamma e ñalawma wellandema cornaɓe sonorisation o keɓi taɗi wi o keɓi monsieur le casier oyi o salmini jowur Ganguel ɓe salmini imam ratib Ganguel oyi kono mo yiɗi salminde e juurade sehi makko ceerno makko guiɗo makko Mamadou Bachir Camara mo Cheikh Moussa oyamo salminamo kanko e galle Cheikh Moussa Camara fof amo salmina kala Ganguel naji garduɗo emo arani fof oyi ɓe beltima no fewi no fewi oyi laɓɓini gonduɗo koye président république holliraɓe député madame Kano yomo salminma holliri ka jaalal to président Macky Sall holliri jaadigal ma e makko wona sabu mo namma tan o namanima e tiimo nde o namanima nde nde mbaɗɗa mobilisation ɓurɗo ko ma nde namaɗa nde ɗum firti aɗa gonmi président Macky